assalamu alaikum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe wonɓe ɗo e mbiɗen e Podor e ko taari Podor e Fuutankako kala alhamdulillahi rabbil alamin jettode goni Allah en tawi ɗo musidɗo men tedduɗo caggal guila nane koye galle Baba Mal gonɗen e jaltani galle o kadi kala ko yirno e pulagu en tawi ɗum ɗo ha en jettima e Amadou Tidiane Ndiaye. Amadou Tidiane Ndiaye namdal men ko daɓɓal ko ittuma ko toon to wuuro men lamorgo Dakaru ko gam notitade hono gorko mo duwori wuuro Ndiagu ko gam notitade Fuutankako ko gam notitade pulagu hono jaalal leñol woni Baba Baydi Mal ononne kadi kon daraniɓe leñol ngol min jiiɗi namdade makko yoyti ganda e oɗon festival e hol beele ma e hol yiyande ma ko oɗo festival ko ɓeydata e nder Fuutankako. Ngate mare mi salminima kadi mi salmini yewoɓe ƴelle TV kala to goni e dunde Baba Adama he koye fokar aussi ko weltare nde tawno oɗo festival wona festival tokoso ko festival mo ganduɗa luutede ɗum so tawi neɗɗo dañi sago dañi ene tawtorede ɗum ne waɗi fayida saabu ko retrouvaille mawɗo ma yi hen ma meeɗani yiide ma andure ma meeɗani yidde kadi mo nanɗa fof kadi aussi ma ara gandodira e muɗum kadi ɗum ɗon ko ɓeydare kadi vraiment kadi waɗi fayida saabu gostodiral miijoji waɗi gandodiral waɗi kadi en jiiɗo kadi gueɗe baɗɗe fayida fina tawa meɗen foof nan ɗo henna so Allah vraiment ko festival baɗɗe fayida minenne min gari nottade e festival he kadi ko eɗango Baba Mal noddi mo ganduɗa ko jaalal leñol hannde donc on so noddi Fuutankoko fof poti wawde arde notade tigui rigui caggal nde gumminen e festival he haali haalaji baɗɗi fayide to banggue Baba Mal e banggue festival o kadi leñol ngol enen sabbe maɗa ko fate pilgol leppi moɗon kene yaltini e téléji e ko nandi en beele aɗa ɗeɗon koyɗe aɗa jogui ɗum o saha joni andi théâtre uji nden ɗi e théâtre uji joni ɗeɓi change ude seeɗa hunde fof yata koye jamanu adana nden ko leppi mbaɗatnoɗi bon koye jamanu mum wonno joni kadi jamanu kesa ma ko ari alsago mbaɗa leppi jaado e jamanu o en saaha ko hen préparation ɗum waɗi pause yimɓe mbayri yiide film aji amen ɗi ganduɗa ɗiɗo kadi il faut kadi tafte kadi pewnte jottoɗa kadi mbawaɗa miccade kadi ko ganduɗa ɗum ɗo kadi so yimɓe jaltina ɗum kollama ɗum kadi en mbawa weltade hen ko on saaha ko ɗumen woni ɓoyata joni yimɓe kadi mbatta yiide leppi amen keesi kadi baɗɗi fayida kadi jaaduɗe e jamanu o inchallah enen jiiɗiri ni eyyi beele awa sifnodirde groupement o joni no wiyete groupe wiyete groupe rendo pinal e mo Amadou Tidiane Ndiaye voilà hol dande dokkata min ko fate ganduɗa kono ƴelle TV saabu darini ɗo ko pinal kalto pulagu yaari ƴelle TV ene rewi en gam tigui yaltinde ganduɗa gueɗe pulagu ƴelle TV naɓe hayo ƴelle TV yo yaaru yeeso ƴelle TV ko darde mon e pellital mon waɗi jamanu ene yeeɓo on hayo ko himmi mon e nuuɗal mon waɗi jamanu ene yette mon hayo ƴelle TV naɓe merci jarama